awara ko adi kon taw mais wi'i julɓe ɓen fof ko saɗi mum ko tooli haray kadi iɗon weltana iɗon du'ana iɗon anditana kadi golleji ɗin fof yo Allah jaɓu sadakaji ɗi o yoɓa on kadi golleji mo moƴƴiri haray joni al a'malu bil khawatim golleji ɗin ko darirte kaka rawnagol joni en fuɗɗinoke suumaye on goo ha hande en arde ɗo iɗen ka laylatul qadri joni hewti ka suumaye lan ko yo welto moƴƴa fi on ɗum mais par ce que fewndo ɗo ko teretini ndu lewru ɗo ko mawsino ko fewndo ka goɗɗo doit profitude moƴƴa a heɓa e nafa joni haray si pooɗike ha fewndo ɗo mbeɗen andintina on ko honɗum nelaɗo maake hadis mo Ibnu Abbas filli fi importance ndu lewru ndu wonɗen ɗo e mum joni iɗon ñallude horude iɗon wadde kadi golleji moƴƴi iɗon tambiti ɓe nguuriji moƴƴi iɗon wallitade yimɓe waɗa sadakaji joni joddi mon ɗin ko Allah tun andino ndi fotata fiyon ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki law ta'lamu ummati ma fi ramadan latamannaw an takuna sanatu kulluha ramadan li anna alhasanata fihi mujtama wa ta'atu maqbula wa da'awat mustajaba wa zunub maghfura wal jannatu mustaqatun lahu nelaɗo maaki si yimɓe ɓen no andayno avantage e moƴƴere ko suumaye wondi kon e mum ɓe yelotono yo hitande nden fof woni suumaye fi hon ɗum par ce que goo on kala moƴƴere ko waɗuɗa ka suumaye Allah suunidira yoni goo ɗiɗi on kala dewe ɗe wonɗa wadde ka suumaye o jaɓa tati on du'aji ma ko torotoɗamo kon kadi o jaɓay du'aji ɗin ka suumaye nayi on bakkatuji ma ɗin kadi o montante joyi on haray kadi o aljanna on tigi no faalama an wonɗo on horude sumay ko aljanna on tigi faalama ɓuri ko faalaɗamo ko iɗon andi hadis on ko wi wondema man sama ramadana imanan wahtisaban hufira lahu ma taqaddama min dambi ko on hadis ɗon no confirme o ɗo kadi kala horuɗo suumaye hara himo gomɗini Allah himo hooli kadi o hettay joddini o waɗa e ɗiɗi Allah yafantomo bakkatuji makko ɗi e hadis go nelaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam aljannatu mustaqatun ila arba'ati nafar awalan tali alquran ثانيا حافظ اللسان ثالثا مطعم الجيعان رابعا والصائمين eyno ɗo catégorie ji yimɓe ko aljanna on faala kon ɓeɗo ko aljanna on tigi no jijanma no faalama catégorie arano on ko taanil qur'an jangay ɓe ɓen alqur'an donc ya profite ndu lewru ɗo janga moƴƴa qur'an ɓuri ko janga en la ko qur'an e ƴiyaleɗi par ce que ko ndu rewru innete shaharul qur'an lewru alqur'an ndune kadi shaharu sabr lewru muñal ekkita e nduma muññagol ma shaharul baraka lewru barki joni noon catégorie arano mo aljanna on tuyete faalete ko taalil qur'an jangayde alqur'ana ɓen catégorie ɗiɗaɓo hafizul lisan jogitotoɓe ɓen ɗengal mum ngal hara a wowlata ko woni wo a controlay ko haalata ko catégorie tataɓo on mutimul ji'an ñamminayɓe ɓen weelaɓe ɓen ɓe yimɓe tampuɓe ɓe ɓe mara ko ñaama ko ko okkorta ɓen ko ɓe ñaama ida tawa ton ñamminowo weelaaɗo ala sadaka marɗo doole jogiiɗo doole wo ñammingor reedu weelaandu ala on sadaka ala
catégorie nayabo on wasa imi non horoɓe ɓe suumaye fo ko gañagol a perdata hay hunde par ce que ɗon andi e hadis go nelaɗo maki suumu tasikku o inni hoore nden on sellay no wondi hay e cellal ñawday horugol ñawday nawnaje ɗen par ce que gande go inni hamsatum la darara fi hasaratihim piiji joyi no woodi wo si a perdi ɗin lorra wo ala haray a gañitode ko ɗiwi konge jungo ma sa a perdi ɗi haray a gañi ko avantage ma joni noon suumaye waɗante ɗo piyum kun ara no wona ko woler ɗo koye suumaye wallitatoma ha kon yewa e jungo ma piyum ara non kun tawta si a perdi kun aray ko moƴƴere tode ko tono haray a toni wasnuka zaid puwa ma ɓeyditiɗo siko amo reedu mum ƴuufi ma iɗan janɗiɗa bulbulu ni rendu no ƴuufi haga ko perdata ɗum ɓanduma ko moƴƴere to woni to par ce que ko cellal ɓeydiɗa lusinnagol wiyete kaari no jandunoɓe fottema i a horike ɗum ko moƴƴere noon par ce que o fayru grèce ɗum na cellal reedu ndun no ƴuufi iɗan janɗi haysko escalier kara han ƴawrata si a perdi on poids ma ɗon wo ɗum ko gañagol noon piwum ara mum taway ɗum kusi a perdi ɗum aray a gañi wasnuka zaid poids ma ɓeyditiɗo on c'est à dire ko reedu ma ƴuufata kon ma ko janɗata kon bulbulunnoɗa si a horike ko gaña a gañi ko nafoore ɗiɗi on ko tawata si a perdi a gañi wadir sukal fasid ñiire ma asinde ñiire bonde si a perdi nden a gañi par ce que ñiire asinde ko yo luɓɓi hunduko ma tum ma yonde muusi ko ɗum habborɗa ñiire asinde ka ko yonde muusire telen jemma ma yonde luɓɓi hunduko ma ko alors piwundiɗa gonɗo woni ɗiɗi si a perdi ñiire ma asinde nde iwi fewa hayqi ko a gañi a perda wo hunde wo lorra wo ala e ɗum ɗo kadi piwun tataɓum gon tawata si a perdi kum ko nafoore wonandema jarukal haasi kawtal añanɗo siɗa mari kawtal hara himo añani ko perdata on a gañi lorra wo ala e ɗum piwun nayaɓum gon tawata si a perdi kum a gañi sadiqukal jahid aɗen jomo welduɗa ko jatigi ma kono jamais himo reconnaisse moƴƴereji ko waɗantamo ko o reconnaisse ta adu kala ko waɗanɗamo non ko dulluɗo o reconnaisse ta moƴƴere si a perdi siga on jatigijo a gañi wo lorra fusala e jowomo on mo tata si a perdimo kadi fus lorra ala e ɗum a gañi wa garibukal haadit musidɗo ma añuɗo ma ngaygu ɓaɗe o kir on kadi ko perdata on ɗum plus dérangeata donc suumaye ko a sellay woni ta sikkuɗa ko gañagol tuwode suumaye ko ɗum waɗi annabi Moussa ñande goo o landi Allah o inni ya ilahi hal akramta adam misla ma akramtani haysu asma'tani kalamak فقال الله تعالى لموسى عليه السلام يا موسى إن لي عبادة أخرجهم في آخر الزمان وأكرمهم بشهر رمضان وأنا أقرب إليهم منك فإني كلمتك وبيني وبينك 70,000 حجاب وإذا صامت أمة محمد صلى الله عليه وسلم رمضان وبيضت شفاههم واصفرت ألوانهم أرفع تلك الحجب عند الإفطار يا موسى توبى لمن أتش كبده وجاء بطنه في رمضان فلا أجازيهم دون لقاء النبي موسى إني الله eske ha hande a teddini goɗɗo e nder ɓeɓe taguɗa sifa ko teddinani ko par ce que ko min tun nani hitoma yewten wowlami nana hara na intermédiaire sayna Jibril hara ko an e min wowlami nana mi wowla nana jaɓodiren konngol ni est ce que ne woodi mo waɗanɗa goɗɗum ɓuri ɗum ɗo nanugol hitoma ngon hara na sayna Jibril addantan non hara ko enen ɗiɗo woni yewde inna Moussa mi nan wowlami nana mi jaɓuma
awadani goɗɗo sifa ko waɗanɗami Allah ini mo Musa miɗo mari jiyaɓe mi yaltinoyeɓe ga akhiru zaman ɗum ko enen mofteneɗaɗo ɓe mi teddinira ɓe lewru no inne suumaye o inni min e ɓen meɗen mbaɗodiri ɓuruma sabu ɗum lewru o inni fi on ɗum par ce que an e min ko ko wonɗe yewtude fof hiɗa andi ko traverse ji jelu woni hakkude men rideau ji jelu ko sabu una alfu hijab 70.000 traverse rideau ji guluje capanɗe jeɗɗi hakkude men ko ko wonɗe yewtude ɓen ɗon noon si ndun lewru suumaye araniɓe ɓe hoori ha kikiɗe hara toni maɓɓe ɗin fof rawni sabu ɗon ka kam mo ndaruɗa wo guite ɗen no wojji joyi hara o change no sabu heege ngen ɗin traverse ji fof wonnoɗi hakkude men mi ittayɗi ɓe ɓe hunto si hewti ka ɓe hunto mi ɓoray ɗin fof mi bugo to min e maɓɓe hara e fus ala hakkude amen o innimo kadi ya Musa tuuba won woni tuuba tafsir ko woni tuuba ko ɓuttu ɓernde nanni ko no woni kanna ɗo ko weɗi ɓuri ɓuttu ɓernde natugol aljanna ko ɓuttu ɓernde ko ɗoni symbole natugol aljanna donc ko tuuba ɗa wawi nde aljanna woodani ɗa wawi nde ɓuttu ɓernde woodani nanni o inni tuuba ɓuttu ɓernde woodani liman atisha kadi ɗuhu kala mo heyre mo nden ɗonɗa wa jaa batnuhu reedu makko ndum weela fi ramadan ka suumaye hara ko fihi mo hoori fala ujazihim duna ligayi mi mara joddi e hunde komi yoɓira ɓen sina yoɓe daro men fot men tiidodira min e maɓɓe ko ɗum tu mi waɗi komi yoɓira Allah innimo ya Musa Musa innimo naam o inni a ataytu ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nurayni kay la yadurruhum zulumatan o inni ay ɗen moftenelaɗo miɗo okki ɓe annoraji ɗiɗi fiwota ni ɓe ɗiɗi soñjoyɓe wa qala Musa ya rab man nuran Musa ni kon woni ɗin annoraji ɗiɗi o inni nuru ramadan wa nurul qur'an annora sumaye e annora alqur'ana Musa ni wa mazulmatul yawmul qiyamah e niwre ndin ñande dangal donc suumaye a gañoto woni si ko sadaka waɗuɗa o multiplier si a jangu qur'an o multiplier kala golle moƴƴe ɗe waɗuɗa ɗo ko wona ɗum e soydirede o multiplier woni haray ko ya welto si suumaye hewti tawi hiɗa selli haray welto andi ñande goo nelaɗo e sahaba ɓen no wondi nelaɗo landiɓe question o inni man asbaha minkumul yawma sa'ima ene hande ɗo bimbi ɗo ko wonmo e mo weeti bimbi haray mo hoori hakkude mon ɗo fof deƴƴiti fa qala aboubacrin ana aboubacrin ni mi nelaɗo en ok nelaɗo maki kadi man asbaha man atama minkumul yawma miskina hakkude mon ɗo onon ɗo fof ko hombo hande ñammini miskino ha o haari fof deƴƴiti aboubacry towni jungo inni ana o inni ɗiɗi o inni man aada minkumul yawma marida hakkude mon onon ɗo hande ko hombo ndaaroyi nawnuɗo fof deƴƴiti aboubacry inni ana woni tati nelaɗo maki man tabi a minkumul yawma janazata hande ko hombo e mon ɗowti fure ha o wattinoya arti kadi fof deƴƴiti aboubacry ni ana min woni nayi fa qala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam majtama'ana fi imri'in illa dakhala aljanna nelaɗo maki ɗiɗo piiji nayi ɗi hawtitanta goɗɗo si o ronka natude aljanna ka ɗiɗo nayi hawtitanma o a woni aden aljanna ɗum ko easy pass aray tum feƴa horugol ñammingol miskino ndaaroygol nawnuɗo e ɗowtugol fure ha ka berɗe o wattine nduɗo noon lewru suuma iɗa mari opportunité waɗugol ɗiɗo fof iɗa mari musidɓe nawnuɓe ndaaroyaɓe ɗum ko double reward si musidɗo ma feƴƴini ara ha ma yaha ka berɗe darɗa ha o wattine
sida Amerika di musi dowela do mamara ko nyama ko kora mo nyama tawta non ka huru. My dear brothers and sisters, we thank Allah subhanahu wa ta'ala to give us the opportunity to witness this month of blessing, the month of Ramadan. As you know, we say that we are grateful towards you and we appreciate all the things that you are doing. And we welcome you to this masjid for this Laylatul Qadr, this night of destiny. This month is the month of patience, the month of self-discipline, the month of self-control, because the fasting is going to teach you how to discipline yourself, how to control your desires, okay? So you have nothing to lose during this month of Ramadan. Why? Because the Prophet, peace and blessing be upon him, said, if you knew the advantages of this month of Ramadan, you should wish the whole year, the 12th month of the year, to be Ramadan. Why? Because all of your good deeds will be multiplied. And all of your prayers will be answered. And your sins will be forgiven. And during this month of Ramadan, even the paradise wants to receive you in it. But there are 4 categories of people that the paradise wants to receive. The first category are those who recite the Quran, because this is the month of Quran. The Quran was revealed during this month, during the Laylatul Qadr. You know, the revelation of the Quran, there are 2 types. The first one is the global revelation from the Lawhil Mahfuz to the Baytul Izzah. Baytul Izzah is the sky that you are seeing, okay? This sky, there is a place in it called Baytul Izzah. So it is during the Laylatul Qadr that Allah took the Quran from the Lawhil Mahfuz and brought it to the Baytul Izzah. So from the Baytul Izzah upon the Prophet, that took 23 years. So there are 2 types of revelation, the global and the details. Okay, so now during this month of Ramadan, this is the month of the Quran. So the first category of the people that the paradise want to receive are those who recite Quran. And the second category are those who control their tongue. That is why Ramadan, the psychology behind the fasting is to teach you how to control yourself, how to discipline yourself. So the second category are those who control their tongues. The third category are those who feed the poor, who give sadaqah. And the fourth category are those who fast. You know, once upon a time, Musa alayhi salam was talking with Allah. You know, he is the only one who spoke with Allah without the intermediary of the angel Jibreel. All of the other prophets, when Allah want to reveal something to them, he gave it to Jibreel, then Jibreel revealed it to the prophet. But as far as Musa is concerned, he spoke directly to Allah without any intermediary. Once upon a time, Musa asked Allah, have you given anyone what you have gave to me? To hear your word from your mouth, to speak with me? Have you raised the rank of anyone like you raised me in rank? Allah said, Musa, I have a nation that I will bring during the last time. And this nation, I will give them a month that is called Ramadan. These people are nearer to me than you. Why? Because when I speak with you, there are 70,000 partitions between you and me, whenever we are talking together. But this nation of Muhammad, when they fast Ramadan during the iftar, I will destroy all those partitions between me and them. That means I am closer to them than you for the sake of the month of Ramadan. And he said, Musa, anyone who experiences thirst or hunger during the month of Ramadan, the only reward that I am going to reward him
is to be in front of the person in the day of resurrection. And Allah continued, he said, Musa, I have given this nation of Muhammad 2 lights, so that there are 2 darknesses that will never bother them. He said, the first light that I have given them is the light of Ramadan, the light of the fasting of this month. And the second light is the light of the Quran. And Musa asked Allah, what are the darknesses that these 2 lights are going to prevent them from? He said, the first darkness is the darkness of the grave. So they are not bothered by that darkness because they have the light of the Quran. The Quran will enlighten the grave and the light of Ramadan. And he said, the second darkness is the darkness in the day of resurrection. You see, there is a wise person who said that there are 5 things. Whenever you lose them, that means you gain something. Losing them means you gain. Means it's beneficial to you to lose them. He said the first thing is when you lose weight. If you are oversized, when you lose weight, that is beneficial to you, because if you lose weight, that means you increase in health. Your physical fitness will be healthy, because if you have a big belly, big stomach, and you are so big, even to walk is very difficult for you. So when you lose weight, you gain. And he said the second thing that you are going to lose without losing anything, and the loss of that thing means gaining something, is when you lose a bad tooth that you have in your mouth. Whenever your tooth is bad, there is a hole in your tooth. When you lose that tooth, that means you gain something. And the third type of the things that if you lose them you gain is when you have a neighbor who is a jealous neighbor. If you lose that kind of person, you gain. And the third category is when you lose a friend who is ungrateful. He is your friend, but anything you do to him, good, he will never recognize it. He is ungrateful to you. So if you lose that type of friend, then you gain. You have nothing to lose by losing that type of person. And he said the fifth one is a blood relationship to you, who hate you. If you lose that kind of person, you lose nothing. So during this of month Ramadan, you are gaining. You have nothing to lose. It's a win-win situation. Okay? So we welcome you in this masjid, and we ask Allah to increase you in health, in wisdom, and in blessing. May Allah accept all of your deeds, and you are more than welcome in this masjid. We ask Allah to increase your physical fitness and to increase you in wisdom. Wassalam.